Menen ko men maandi fewndo men woni paykoy. Ñande 9 jombente, ɗum ko hannde kiikiɗe. Paykoy koy yaltay ɓe beyta. Ya Allahu, ya Rahman, salli ala Muhammadi. Ɓe yalta. Ɓe yaha galle par galle. Ka ɓe hewti ɓe beyti o, fewndo menen men wonno faɓe haɗa on sey, ɓom innata ala kono ɗuuɗata heɓaade ko bantara e tiga e kaaba. Ko ɗum paykoy koy okkorteno. Ɓe okkire ɗum e nder ñaw, ko ɓuri hewde kon, ko paykoy koy, haɗa ko almuɓɓe. Wonɓe ga duɗe no janngude. Donc, yo anndi fewndo on sey e jooni wona gootum. Paykoy koy heɓa tiga ko ɓe ƴakka, ɓe heɓa bantara ko ɓe ƴakka, ɓe heɓa kaaba ko ɓe sa'a. Paykoy jiwoy koy ko ɓeyɗon, ɓen koyɗon kadi yalta. Ko inna sooro yamma. Ayi, sooro yamma, ɗum ko holli ɓe inna ko lewru, ɓe inna, ɓe wowla, ɓe jogi toon moohoy ko ɓe yewtata, ɓe inna ko juldere jemma. Jombente, ɓe inna ko juldere jemma. Ɓe inna ɗon, ɓe wowla haala, ɓe inna mawɗo mo okkata on, o yaada e lewru ndun. Ɗum ɗon ko wakkilgol, okkata ɓe kamɓe kadi yo ɓe okku. Ɓe inna mawɗo mo okkata, o yaada e lewru ndun. Ɗum wona ko huunde nde anndanɗaa ɓe bee no jogii culture muɗum, no jogii naamu muɗum. Madama ɗum lunndaaki l'islam. Enen noon, jombente on, hari si hiiri ñande 9. Goɗɗo ko woni miskiino o, ko woni miskiino. Ɓay hiɓe, e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki mo yaññanii ɓeynguure muɗum ñande 10 jombente, Allah yaññanay mo hitaande fof. Yaññanaaɓe ga ñaamugol, yaññanaaɓe ga yarugol, yewtida e maɓɓe, faamude ɓe, maanaa weltina ɓeynguure maaɗa nden, ñande 9, ñande 10. Allah waɗay sabu ko weltinɗaa ɓeynguure. O ko en fof jentodi maako ɓe baabiraaɓe meɗen ɗo, Alhajji Muhammad Sayidu Jallo, hafidahullah. Torki Allah yo ɓeydan ɓe cellal, o hiwa ɓe, o reena ɓe, o ayna. Torki Allah yo lontinan en sifa ɓe heewɓe ñande feƴƴi e maɓɓe. Ba aduna on ko non yarata. En nani maaku maɓɓe on ɗo ko ɓe sifi ɗo kon. O vidéo ɗo kaka taƴayɓe ɓe mi himo. Wonde taƴayɓe ɓe no mari nafoore. Parce que si ɓe taƴano o vidéo ɗo, mi annda source on konto. Kono si ɓe taƴano o ɗo, min kadi mi yiyatano mo. Wallahi, ɓa mi jentike o maako ɗo e nder ko taƴa kon ɗo seeɗa. Wonanam welo welo. Tawi la welti. Ɓe anndintini ɗo yewtereeji. Tini en ɗo piiji heewɗi ɗi finuɗen tawɗen ka meɗen, wonduɗi e nafoore, hittuɗi, himmuɗi. Ɗum na hay jamaanu maɓɓe kamɓe, baabiraaɓe men ma maama sorooɓe men. Ko menen taaniraaɓe, menen paykoy koy ley ga. Mi yahayno jaaroore. Men jaara, men toro. Men okke maaro e kaaba, e tiga, e foññe, ñaameteeji ɗi fof men mooɓindira bimbi, men yaha, men yeeyoya, men heɓa mbuukoy seeɗa. Tawa e ngun jamaanu non, tawno wonkiiki no hitti ɓuri jawdi ndi. Ko ngun jamaanu wonno jamaanu cippugol. Mi anndaa si ɗon anndi ɗum Fulɓe Fuuta. Cippugol. Tuma ƴettaynoɗaa paaniwal tew maaro, paaniwal tew kaaba, paaniwal tew foññe, paaniwal tew mbahe. Naɓaa ka wuro, tawa jooma kosan en. Ɓe henndoo maaro kon, ma kaabaaje ɗen, ma tigaaje ɗen, ma piiji ɗin, ɓe wayla, ɓe layɓa paaniwal ngal haa ngal laaɓa, ɓe wattana ma ngal tew kosan, ɓe jonnite. On anndi ɗum, naa ka fewnduɗen ɗo. Ɓa fen ɗo sa yahay, ko kaalisi. Kosan ko kaalisi, kaaba ko kaalisi, maaro ko kaalisi. Piiji ɗin fof ko kaalisi. Sa alaa mbuuɗi a hitta hay ka ɓeynguureeji. Ɓe anndintina en fina tawaaji meɗen ɗi accutuɗen, jokkuɗen. Parce que souvent min mi yewta e yewtereeji an ɗo. Sa accitii ko maa kon tun a nanngay ko goɗɗo ko. Yimɓe yahuɓe wi'uɓe gantin ɗo no janngoy. Arti, ko woni wo ko bidiya. Ko woni wo, ko woni ko bidiya. Kala ko jokkuɗaa. Si naa ya yahu Makka rondoyɗaa coofe gelooɗi ara yara ɗuma lootoɗaa, ko woni wo ko bidiya. Ko ɗum ɗon tun sari, ko ɗum ɗon tun woni sunna. Yahuɓe janngoy, waccayɓe. Albani, karmokoojo, portoojo, albaneejo. Acca ɗon mawɓe Fuuta Jaloo. Acca ɗon mawɓe meɗen Fuuta, sela ɓe ɗon. Ɓen ɗon ko sabiteteeɓe, ko jaasinteeɓe, ko tippinteeɓe, ko ɓe teddintaake. Ko ɓe jokkunoo kon fof kay ko bidiya. Ko Albani en, Usaymi en. Ko ɓe woni jannguɓe, ko ɓe ɗo ñentete, ko ɓe yewtirte ɓaawo mum. Ko ɓe addi jiiɓoldu ka men. Jooni non on hiiwano hannde ɗate ɗate. Ɓe inna si tawi nden ñande a lootike mbiiru jam bimbi, wano menen men, si men jaarino, weeti mi yeyano men looto. Ɗin piiji fof, si a lootike ɓe inna, aya, a jembi sunna Firawna. Firawna ko nden ñande loƴa. Te no wi'a innamal a'malu ko binniyat. Ça veut dire kamɓe ɗon on, sa lootike nden ñande bimbi a dawi ka caangol suubaka on lootike. Ɗum ɗon ko sunna Firawna non, parce que ko nden ñande wo loƴa. Woɓɓe goo kadi fulɓe Fuuta addanoy ɓe e goɗɗum goo kadi. Ɓe wi nden ñande sa weltike, a jaari, a fiji, a jali, a ɓornike, a ñaami, hara a weltike ko Imam Al Hussein wara. Mo kala no ardani goɗɗum. Ɓeeɗa no addi goɗɗum no haɓɓiti accintina en ko men kon. Ɓeeɗa kadi addi goɗɗum acciti haɓɓi accintina en ko men kon. Mo kala no jogii ko mum. Ko inna ɓe sa lootike nden ñande ko Firawna. Jooni si tawi a yiidi e ɓeyngu ma nden ñande, siɗa jombi. A duwaaka lootaade. Ko ya accu ɓa ko nden ñande Firawna loƴa. Ko ya abba bimbi nden ñande lootoɗa. Si juulaane. Musiɓɓe, toujours min mi yewtay ɗo yewtereeji, mi innata ko ko mi yewtata ko wondi e sawaaba. Kono noon ɗen mari haqqil ko miijitoren. Si yewtere yewtaama nde wallinaama, Allah no hokku ma haqqil, calcul. Miijitoɗa moƴƴa ɗo ya jokkude. Eɗon anndi fina tawaaji meɗen, ka meɗen Fuuta. Ko finuɗen tawɗen. Hannde mawɓe meɗen, sinaaɓe Allah walli seeɗaaɓe wonɓe e anndintinde. Mawɓe meɗen kelɗunooɓe, feƴƴunooɓe, e defte ko ɓe winndunooɓe acci. A yiyata haalay ɗo fii mum. Ko Usaymi, Albani, e Bumbaz. Ko ɓe, woɓɓe ɓen non hara no wuuri haa jooni ma yaali. Kono ko ɓen yewtata ko no selli ɓuri ko mawɓe meɗen maakuno. Duuɓi, duuɓi. Duuɓi ɓuri teemeɗɗe. On hi'i. O hono mo hana maɗa o ɓe naadi. Heewɓe e meɗen jokki. Anndi annda fop ukki nder ton. Ko waɗɗa o ko bidiya. Ko wona Allah o ko fenaande. Ko mbo yeeti ma ɗum. Ko wona Allah o ko fenaande. Leɗɗe ɗen ko Allah. Batimanji ɗin ko Allah. Ko wona Allah o ko fenaande. Yimɓe no ukki e diina. Annda fii mum. No wonso wansanno, no jiiɓa yimɓe fina tawaaji men fop ɓe gayni harminde. Ɓa jama on kadi mo kala e fanjo mum. Mo kala no mari fanjo. Jooni wano suudu Kaaba ndu, ƴette misal e mayru. Suudu Kaaba ndu. Ina nder ton sanamuuji ɓurnooɗi mawnde ɗi woni. Ina ton Abu Jahali en naatay no waɗa kafe. Ɓe hiira, ɓe jooɗo, ɓe tekko, ɓe yewta. Ɓe fija, ɓe jala, ɓe ƴettida pehe. Ko ɗum addi hannde en fof e yawɗo. Si tawi golle neɗɗo on, on gonɗina o hadisi ɗa, ko ɗum naɓi ɗon goɗɗa o. Si yewtere yewtama, ɗa mari haqqil, ɗa haani jonnude miijo. Ɗen toraniiɓe mawɓe meɗen ɗo. Yo Allah ɓeydan ɓe cellal, okka en sifa ɓe heewɓe ko lonto kadi. Sabu sifa ɓe si alaa ka hakkundeeji meɗen. Haa. Ɗe reeni ɗo no fewndori.